weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to kolomina to madina alheri gawinane to radio tata cheikhou oumar to kidira jaali guel beeli cowe kaaƴe pawe dunga wuuro ceerno dunga wuuro alpha ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam ha to galle ceerno aliou thiam to wuuro sogui kabaruji men e ɗemgal pular e gardini kabaruji men ma en puɗɗoro leydi Mauritanie kalene jillu taw kalene janggu wongu e nder jeere 5e to leydi Sénégal ma en kaale jillu hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ɗamni wadde ñande alhamisa ɗo e wuuro Nouakchott to en kal kadi e tana musɗo badɗo tigui e nder Linguére to leydi Mali ma en kaale nguɗo janggu musgu wangu e nder diwan Meleka to leydi Gambie ma en kaale oɗo Sénégal najo pawaɗo junggo caggal tumedemo warde debbo goto to Guinée Conakry ma en kaale subgoji municipal jubbinaɗi e ñalawma hande o to Madagascar ma en kaale oɗo Franco e jentahaɗo e oɗo saaha ittaɗo e sago mum ma en kaale doggol leyɗele sappoɗe banque mondial banque africain de développement waɗi tigui gam leyɗele sappo ɓurde andude e nder Afrique kabaruji men joolam jaɓeri so waktu o rokki en ma en jaaha to leydi Syrie to Pakistan ha to Espagne bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɗo eɗen gone dewo hoore bira nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pular e sowta e musidɗo moon Ghali Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗortoɗen to leydi Mauritanie mbiyen police taw ko halfinaɓe ndenka e kisal yimɓe taw kadi ko tawteɓe e nder commissariat toujenine mo Nouakchott taw kadi ko Nouakchott banggue rewo ɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde wat boniyankoɓe fedde saseyeɓe mawɓe nden fedde noon ko fedde tampinde diwan toujenine e yoga e leeɗe takkiɗe ɗum mbiyen ko fedde noon taw ko fedde wuyɓe saseyeɓe ɓe ceerani kay wujjude jaam e ñalawma foof fate mabɓe e kala saaha moɓe beela ko on sanga ɓe gujjata mbiyen ɓe keewi kadi saaha foof yaade noon e école aji taw kadi ko sanga mo élevage daari jippade ko nden tigui ɓe keewi yaade saaha ɓe daro e yeeso ɗin école aji kala elew noon moɓe jii ene jogui kay gueɗe payodinde guila ko wayno téléphone ko wayno montor lone ha ko wayno pegge walla ceenuji foof tawa koɓe gandi eɓe cohli nden ɓe keewi heftude ɓe kefta ɗum noon tawa yimɓe foof ne daara hay goto suusa haalde mbiyen e oɗo saaha noon ka police tawa ko police mo toujenine de fawe mabɓe juuɗe noon e oɗo saaha noon woni beelama mawɗo diwan wonande kay on ngal leegal bitegal toujenine ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen on fannu e wuuro Nouakchott mbiyen ñande aljuma ñande jamma aljuma ene wiyata aset ɗiɗi lewru février ko mangsinaji tati mawɗi jena e nder ngoɗo wuuro Nouakchott e nder wuuro Nouakchott tawa kadi koye ngalɗo leegal biyetegal sebha walla 5e mangsinaji tati noon mawɗi jenama toon tawa ko mangsinaji yernoɓe tappiji fotoyaji e matelaji mbiyen wuyɓeɓe noon ɓe tawi ɗon ko babiraɗo goto nayejo kañum wonno gardien ɗin mangsinaji ɓe tonggui ɗum ha ɓiici ɓe naati e nder mangsinaji noon ɓe ƴetti koɓe jinno e goto e ɗin mangsinaji ɓe tawi hen koppereje kewɗe no fewi ɓe jaadi hen mbiyen babiraɗo o noon ɓe tonggui ɗum ha ɓiici tawa kene tonga kadi ene gañi e keeci ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kalen e ngoɗo wuuro witego a juillet noon ene tawe tigui e diwan Boutel Mit mbiyen e nder gon wuuro noon aljuma ɓennuɗo ko seppoji kay e hollirde mettere men yimɓe gon wuuro mettere mabɓe noon saskede kay e nder gon wuuro kala wuuro ngo noon tawa kadi wuuro ngo ko goudron feccirɗon goudron biyeteɗo route espoir ko ɗon tigui fecciri mbiyen eɓe teski noon e kala saaha werlaji ene birto wuuro ngo tawa werlaji ɗi ene gone e dogdu fakkide no fewi saaha foof eɓe keewi ferade neɗɗo ko ɓoyani ko walla suko goto ɓe perino ɗon gañande nde woppani ɗum ha maayi ko ɗum saabi noon ñande aljuma nde yidde hollirde mettere mabɓe kay andinde laamu ngu wonde ɓe jadani e ko werlaji ɗi mbaɗata ko ɗum saabi noon ñande hen ɓe duppi ɗon ponoje kewɗe ɓe duppi ponoje e goudron ɓe kadi werlaji kay ummiɗi to banggue Nouakchott e paaɗi to banggue Nouakchott
kewɗo ɓennude mbiyen ɗum noon hollirde mettere mabɓe e namdade laamu ngu kay nde waɗata ɗon poste barriére walla waɗa ɗon kay ko wiyete dodan walla gendarme couché woni ɓooli batteɗi e goudron beele kay joom warlaji ɗi ene jaara jaam jaam. Mauritanie woɗɗani leydi Sénégal mbiyen laamu mbiyen e nder leydi Sénégal mbiyen leydi Sénégal laana hoorejo leydi France taw ko Emmanuel Macron e saaha kay mo wanno jillu makko e nder ngoɗo wuuro wiyetego Saint-Louis ndar gueyi tawtengo tigui e nder leydi Sénégal e sanga kay nde laana makko yinno artude ko nden tigui kanko oɗo biyeteɗo laana Emmanuel Macron ko nden tigui laana ka duƴƴi e laana hoorejo leydi Sénégal laana ka duƴƴi noon waɗi fayre mawde no fewi kono hay goto ala gañiɗo hen caggal ɗum noon ko nden tigui kanko Emmanuel Macron o fellir tigui joltude e laana hoorejo leydi Sénégal o arti kan laana ko kamɓe gartidi ha e nder wuuro Dakar lamorgo leydi ndi hono oɗo biteɗo Pape Mayel Diop o ñiŋi gollotoɓe e boowal laade diwoñ taw kadi ko wiyeteɓe ADS kono kadi o holliri wonde kay ko pilote laana leydi France ka ko kanko tigui woni jogui erreur walla ko kanko tooñi ha joni e nder leydi Sénégal keddoɗen mbiyen e nder kadi ngoɗo wuuro wiyetego Saint-Louis mbiyen e saaha kay mo hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall e saaha kay mo huccidiri e yimɓe ko nden tigui o ƴetti konngudi makko noon ƴedde konngudi makko kay haalde kay wonde cihlagal hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal o holliri kadi dendagal yimɓe heɗinoɓe mo wonde kay ñande Allah Khamisa garowo ɗo o mo waɗ jillu makko kay yaade to noto yaade bismango sehil makko nando makko Mohamed Wul Abdoul Aziz hoorejo leydi Mauritanie bismimo e wuuro Nouakchott mbiyen noon so ene saha maɓe jettu noon maɓe jewtu noon ko faati caggal ɗum noon mbiyen ko adi ɗum noon tawa hoorejo leydi Mauritanie nuli toon tigui jagorgal mum taw ko jagorgal kalfinaɗo ndelam kuɓam yo yaaka yettunoya duwawuji mum e hollirde kay wonde kay laamu leydi Sénégal ene jogui sunare kay e ustogol oɗo suga Sénégal najo baranoɗo tawa kadi ko gawannoɗo e nder maaje leydi Mauritanie mbiyen kanko hoorejo leydi Sénégal o holliri noon ko wawnoto e ngon bismago ma o joddo noon e hoorejo leydi Mauritanie ñande alhamisi nde maɓe jewtu gueɗe kewɗe maɓe kaal ko fate accord taw woni ko pamodiral walla ciifodiral ko fate awo kay hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi maɓe kaal kadi ko fate fate oɗo gaz kewɗo kay jiitaɗo e keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawa kadi ko nokku biyeteɗo suudu hende e nder on nokku noon en tawa hen gaz kewɗo no fewi mo hono mum meeɗa yiyede e nder leyɗele Afrique de l'Ouest mbiyen gueɗe kewɗe noon maɓe jewtid hakkude ɓeɗo hooreɓe ɗiɗum woni hoorejo leydi Mauritanie e leydi Sénégal ɗum noon kala beele jaam kay e kisal en arta hakkude leyɗele ɗe beele kadi on jaam duumo saabu hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal no kewɗen wiide ko hakkude tondu e hinere haydara ala ko ƴetta ɗon so wona jaam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbiyen noon ñande ɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗe sappo e jeetati gonɗen mbiyen e hono oɗo société taw ko biyeteɗo Air Sénégal noon mbiyen so Air société joguiɗo laaɗe diwoje nder leydi Sénégal ɓe ciifodiri tigui e ɓe ciifodiri noon waɗi ciifodiral paydungal taw ko sodde noon ɗiɗo hollirde wonde ɓe ciifodiri sodde avion ngaji ɗiɗi laaɗe ɗiɗi diwoje ɗe hinde A330 neo A330 neo ko laaɗe taw ko laaɗe kesupul pewnade walla jaltude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi maɓe coode hen laaɗe ɗiɗi noon ciifodiral ngal noon waɗi tigui hakkude directeur général oɗo Air Sénégal biyeteɗo Philippe Bon kañum noon ciifodiri tigui e oɗo directeur général biyeteɗo Foire Attar noon ko directeur général kalfinaɗo jeygu laaɗe ɗen laaɗe noon taw kadi koto banggue Afrique ha to banggue Moyen Orient ciifodiral ngal noon e tawtora oɗo hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall e hoorejo leydi France biyeteɗo Emmanuel Macron ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen mbiyen tana musɗo waɗi e nder diwan Linguére koko yurmini ko muusi waɗi toon caggal kayde suka debbo goto jarannode e duuɓi sappo e tati taw kadi omo wiyeteno kajjata ka noon e hewno e kala saaha o ƴetta saret makko mbabba tawa ene waɗi barile ɗiɗi o yaaha fodde kilométre uji sappo o yaaha ƴogoyde ndiyam o heewi ummade koye wuuro mabɓe noon wuuro ngo ne wiye Dayli o yaaha ƴogoyde to forage to hakkude forage o e wuuro mabɓe Dayli ene teska tigui on kilométre uji sappo e sanga noon kajjata ka nde o ƴogi barile makko ɗiɗi ha heewi omo wone lawol omo faati wuuro mabɓe barigal foof ne waɗi fodde temedde ɗiɗi litere ko nden tigui e lawol saredo o woodi ko yabbi saredo o wuuri nde saredo o wuuri o yaɗi noon barigal tawi mo less yane makko ko adi ko yimɓe ne gara tawa kajjata ka hote e jomum maire wuuro ngo biyeteɗo Mamadou Sow holliri hen mettere mum no fewi
feewi holliri hen sunare mum erima kadi laamu leydi Sénégal nde ɓe daroto kay ha on diwa ɗin diwanuji foof keɓa forage uji beele caɗele baɗi ni enen natta e nder leydi Sénégal ha joni koye diwan Linguére keddoɗen kanduɗen on fannu mbiyen ko tana musɗo waɗi toon kadi jamma beɗɗo ko accident musɗo taw ko accident lawol waɗi ha yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen ko werla goto tokoso mo hinde 404 dogannoɗo dogdu fakirdu ko on tigui mabɓe camion goto taw ko camion darinoɗo e lawol camion o noon ko camion leydi Mali camion malinaɓe noon dari e lawol ko ɗon tigui werla 407 o mabɓe makko yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen yimɓe joyo wasɓe hen pittali mum kamɓe foof ko ɗon e ɗon ɓe maayi hollirde tan wonde accident wonde fakkiɗe no feewi eɗen eero tan bandiraɓe joguiɓe camion ngaji mawɗi nde gasene gara e lawol kay yo goɗɗito goudron o no feewi ha joni sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali keddoɗo paɗen to leydi Mali noon mbiyen subaka aset tawa kadi ko subaka aset law walla mbiyen wendoga aset e nder diwan biteɗo en welan noon ko 17 kilométre funnague wuuro witego Talatay mbiyen ko e nder diwa e nder région mene kan mbiyen ko jangu musgo waɗi toon taw ko ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi toon jangu yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen yimɓe tato kadi daham nawama ha e oɗo saaha hay goto anda toɓe keedi mbiyen noon ene sikka noon waɗi ɗen hun jangu noon ene sikka tigui waɗi ɗum ko ɗeɗo pelle taw ko pelle witede AQMI e ndeɗo fedde witede Daesh saabu kay ko ɓeɗon ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗi ko kamɓe tawate e nder on diwan ha joni koto leydi Mali keddoɗen kalene oɗo biteɗo Jacqueline Nana Togola noon ko charɗiyanke walla mbiyen député commune 5 e nder Bamako mbiyen ñande aljuma ɓennuɗo e nder nokku goto taw ko salle ñawiɗo woni salle d'audience nde o nanno e on salle tawtorede kay ñawore caggal noon de mawɗo juge ñawowo o holliri kay kala joguiɗo téléphone nde ñifata téléphone ngaji mumen eɗen nokkuji noon siftinde bandiraɓe téléphone koko haɗa nde o kanko juge o haali laawi kewɗi tawa kadi koye micro kala joguiɗo téléphone nde ñifata téléphone mum ko nden tigui oɗo biteɗo Jacqueline Nana Togola ene jogui téléphone mum ma taw ene muuɗu mum kono deeƴi haydara haalani ko nden tigui nde juge o fuɗɗi ñawore mum ha woɗɗoy ko ɗon tigui téléphone o ƴiiki nde téléphone o ƴiiki noon juge o darti ko juuti yimɓe foof jeeƴi toti e oɗo kay biteɗo Jacqueline Nana Togola tawa kadi ko charɗiyanke commune numéro 5 ko téléphone makko tigui sogno kanko juge o noon o hollir tigui dadiɓe ɓe yo jaa keftoya téléphone o kanko oɗo biteɗo Jacqueline Nana Togola o holliri hen mettere makko o sali téléphone makko hefte nden o sali téléphone makko hefte noon ko ɗon tigui o ƴetti dadiɓe ɓe ala foof ko wiyanima o yenniɓe kanko juge o noon o hollir tigui yoɓe keftu téléphone o kadi yoɓe nanggu mum alay saguel ɓe dumbamo goto e cuuɗi goturu e cuuɗi taw ko cuuɗi tawateɗi e nder tribunal yo dumbe ɗon noon ha ñawore nde gasa kanko Jacqueline noon o jeeya tigui koye landa taw ko landa taw o jeeya koye landa wiyeteka RMP woni rassemblement pour le Mali ko hen tigui o jeeya taw kadi ko landa hoorejo leydi ka ɗum foof noon haɗanimo o waɗama gueɗe cofde no fewi o nanguirama alay saguel o dumba mbiyen caggal ɗum noon kamɓe ɗo jaydiyankoɓe jiiɗino tigui namdade kanko Jacqueline so tawi kay ko ni alhaali o woori kono kanko Jacqueline noon o jaɓani jabade jaydiyankoɓe ɓe eɗen mbiya bandiraɓe tan eɗen ero bandiraɓe nde tinnoto nde natata kala natoɓe nokkuji mbaɗi ni hennene way ko wayno jamaji en ha ko wayno hôpital e gueɗe mbaɗi ni nde ñifata téléphone ngaji mumen ha e réunion ji ne ñifata téléphone ngaji mumen walla mbaɗa téléphone ngaji ɗi eko wiyete mode silencieux ha tengti en nder jamaji men ha joni koye leydi Sénégal koye leydi Mali keddoɗen jehen to cercle biteɗo cercle Dunja mbiyana e nder cercle Dunja noon ngoɗo wuuro witego Duna ko wuuro tawatego e nder commune Mondoro ene tawe noon e centre Dunja e nder région Mopti mbiyana e nder on diwan noon ko jangu musgu wanno mbiyana on diwan noon mbiyana e oɗo saaha ko caɗele mawɗe tawate ɗon ko caɗele mawɗe tawate ɗon caggal kay ko mbiyen ko caɗele mawɗe tawate toon tawa kadi ko hakkude ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi woni leñol fulɓe ni gollo leñol tawa kadi ko ɓeɗo witeɓe dogga en leñol fulɓe e leñol dogga en guila noon ndeɗo fedde taw ko fedde seɓɓitiɓe ɓe Amadou Akoufa mbanno jangu mumen ɓen ɓe mbaɗi jangu mabɓe noon ɓe mbari tigui neɗɗo goto taw ko jeeyaɗo e ngol leñol biteɗo dogga guila nden noon dogga en ɓe kamɓe nanguiri dendagal fulɓe tawateɓe on diwan foof ko habdiɓe mabɓe ɓen foof nanguira e oɗo saaha ko fulɓe wonde ko terrorisme en mbiyen ko ɗum
saabi noon oɗo saaha joni ya garta hakkude mabɓe ha tengti kadi e luumaji ɓe kewno wadde taw ko ɗeɗo guure tati kewno waddude woni ngoɗo wuuro wiyetego Yangasa Diouf e wuuro wiyetego Bulli Kessi e wuuro wiyetego Tigila mbiyen ɗiɗo luumaji foof e oɗo saaha koko uddi gila luumaji ɗi uddi noon ene teska tigui e oɗo saaha ko heegue tigui doki on diwan ko heegue doki on diwan saabu kay ko tikkere woni hakkude mabɓe e oɗo saaha tekkere ene luuɓa hakkude ɗin leƴƴi mbiyen noon janggo ngu noon wanno tigui ko guila ñande 31 lewru janvier tawa kadi ko yimɓe Amadou Koufa mbanno ɗum gila tikkere nde woni hakkude ɗiɗo leƴƴi noon mbiyen ɗum kadi ene wallita ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe tawateɓe e on diwan sen ummima to leydi Sénégal ko toon tigui payten to leydi Gambie e nder leydi Gambie noon mbiyen e nder leydi Gambie suka goto Sénégal najo jibinande Sénégal najo biyeteɗo Ibrahima Thiam ene tawe tigui e nder goto e commissariat ji leydi Gambie kanko Ibrahima Thiam noon o tuma tigui ko yoɓade fittandu debbo goto tawa debbo o géranno ko walla mbiyen debbo o ko kañum joguino ko salon goto de coiffure kanko wonno mawɗo salon de coiffure mbiyen kanko debbo o noon caggal nde o jokkodirno e Ibrahima Thiam ko tawi yeeri woni ñoto comci kanko debbo sawi mo kanko debbo omo wiye tigui Fatulom noon de jokkidirno e Ibrahima Thiam ngam yidde ñotanede comci sa kay mo miñi ko resete noon ñotanede comci taw ko sukaɓe rewɓe darotoɓe sarwude e kewuji mbiyen ko nden tigui o anitiri e oɗo Ibrahima Thiam caggal ɗum noon mataw Ibrahima Thiam ari e salon makko ɗon tigui tawimo habɓi juuɗe makko habɓi koyɗe makko ɗeɗɗimo haw mayi funne yaade noon omo joguino sac nawori sac o nden client goto ari yidde morade tawi kay kanko debbo o omo wara ko nden tigui wulli yimɓe gari losgoji mbaɗa commissaire police noon waɗi losgoji ɓe katti sacoche debbo e téléphone mum ko nden tigui ɓe mbaɗi losgoji ɓe jeehi to galleji taw ko galleji joguiɓe réseau mobile ko nden tigui ɓe dokki numéro téléphone o ɓe tawi téléphone o ko uddiɗo ɓe mbaɗi noon ɓe tuufi téléphone o caggal nde téléphone o uddita ɓe mbaɗi dewmi takel haaɓe pawi junggo joguiɗo téléphone o on holliri ko mawnum sodan ɗum on téléphone ɓe nde mawnira ɗon ha holliriɓe wonde ko Ibrahima Thiam kañum tigui yeeyimo téléphone o ko ɗon tigui ɓe pawi cungo e Ibrahima Thiam noon loskuji waɗama tawama tigui kanko wari debbo kanko Ibrahima Thiam kadi ene sifti kanko Ibrahima Thiam kadi ɓe tawi tigui wonde ko kanko Ibrahima Thiam o tawa tigui o meeɗino wonde policier o meeɗi dadade taw ko policier o wonno omo yara e duuɓi 43 e oɗo saaha Ibrahima Thiam ene tawe e nder ñuufa eɗen ero bandiraɓe kadi ne mbattat hakkillaji mbasa sodde kay téléphone ngaji tawa ko téléphone ngaji occasion tawa kadi ɓe ganda téléphone ngaji ɗi to ummi jiɗɗo sodde téléphone foof yo rendin kalis yaha bitik sodde téléphone mum tawa ne jogui facture saabu téléphone ngaji ɗi hay sinno a itti simuji ɗi a itti puce o sa waɗi hen puce maɗa sa noddi eɓe jogui no ɓe mbawi yittirdema sen ummima to leydi Gambie ko ɗon tigui payten to leydi Guinée Conakry e nder leydi Guinée Conakry noon mbiyen ko sumgoji taw ko sumgoji municipal ko kañum tigui dawi e nder leydi he fodde million ngaji jeegom neɗɗo noon ɗaminiɓe weddoyade carte mumen suɓade mbiri mumen kay ko e subaka hande o nana dañi fodde temedde tati ujunere fodde capantati ujunere mbiri woni candidat nana gembi e nder capanɗe tati e nder temedde tati e capannayyi ɗiɗi mairie temedde tati e capannayyi ɗiɗi mairie ko ɗum tigui woni ko tawate e nder leydi Guinée mbiyen hikka noon waɗi duuɓi sappo e tati ko subgoji mairie ji juɓɓinaka e nder leydi he saabu kay subgoji sakket juɓɓina ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi e joyi woni 2005 e ngan sanga noon ɗin sumgoji landaji lundinoɓe ɗe koko tikkuno koko gedduno yaade sumgoji e ngan sanga ko landa oɗo mennoɗo lamade leydi ndi biyetenoɗo Lassana Conté ko kañum tigui ɓaftuno ko ɓuuri hewde hen saabu o heeɓino fodde 60 e nder temedere foof ko kanko hemno ɗum hitande e hikka nde noon ɗaftodiral ngal ma wat tigui hakkude landa taw ko landa hoɗejo leydi wiyete ka RPG e landa Saydou Dalan Diallo taw ko landa lundiyanke ɓuurka mawnude wiyete ka IFDG mbiyen ko ɓeɗo noon ɗaftodirta hikka ɓe ɗacci noon damel tokosil ɓe ɗaccen guel damel noon ɗaccina tigui ko ɓeɗo taw ko mbiriji ɓeɗo wiyeteɓe indépendant en e rewɓe gembiɓe hitande hikka nde noon en teska tigui wonde rewɓe seeɗa gembima gam yidde ƴamoyde le follamo ngon wonde mairuji e nder capanɗe tati ujunere mbiri gembiɓe hen ujunnaje jeeɗiɗo ko mbiriji tawa ko rewɓe mbiyen sumgoji ɗi noon mbaɗa tigui mbiyen sumgoji noon sénateur uji walla mbiyen sarɗiyankoɓe ɗamini wadde ko ñande capantati lewru septembre e hitande gonɗen nde sen ummima to leydi
leydi Guinée ko don tigi payten to leydi Kenya non bien police mo leydi Kenya fawi jungo mum kay e neddo goddo taw ko tatabo e lundiyankobe e mawbe ardibe landaji lundibe mien non kanko o nangalo ha e wendoga hen non kanyum wadi tatabo e mawbe lundibe nangalo kay gila kay o do bitedo Raila Odinga taw ko lundiyanke polanodo e sumgoji kanyum hoore mum wondi wonde ko hoore jo leydi ndi kanko woni tatabo nangado non ko député o mo wiye George Aladwa bien George Aladwa non ko nanga e wendoga hen koto Madagascar palen e nder Madagascar non e nder leydi Madagascar non bien e odo sahane teska tigi yimbe dahatebe ne kewi no fewi bien e odo bien e dedo sakke odo nyalawma non wala bien nyande aljuman non ko français naaji goto bien franco indien woni français naaji goto taw wondi indien goto taw jogi ko nationalité française kanko tigi taw ko jom ngalu jom kaake no fewi o jogi ko société import et export e nder Madagascar ko kanko daha e odo saha joni non ko nawado hay goto anda to woni o ummino ko golle makko mo fayi galle makko e nder ngodo wuro witengo e nder wuro witengo Tamatava ko don tigi yimbe jeegom no porsimo alay sagel maw jola e werla men nawimo bien ko e nder sappo jeegom lewru janvier mayno dune ko neddo goto taw ko jeeyo ceenuji e monturuji woni bijoutier kanyum hoore mum dahano ha e odo saha joni so andede to heedi taw ko to RD ko Congo panen e nder RD Congo non bien République démocratique du Congo bien ko fedde dedo bedo witebe ADF woni force démocratique alliée ko kambe tigi badi jangu mabbe nyande aljumande be badi jangu mabbe e nder wuro woto e nder diwan beni non en tawe tigi en diwan Nord Kivu be jobima pitali yimbe tato be jeni kadi e cuudi cafridi be nawi ko be cokluno fofa bien non en teska non de do gede e saha fof en kewi wadde e nder Nord Kivu ha joni kalen e badda woni banque africaine de développement be badi dogol non leedele sappo burde allude leedele sappo non taw be tugni koy ngalu leydi ni jogi taw kadi ko ngalu mo heewi jencinde dum non taw kadi koy needo hitande ujunnaaji didi e sappo e jeedidi mayne nde mbiyan ko leydi Nigeria non kanyum heedi yeso taw kadi ne dadi leydele keddide to pucci dogata dido leydi Nigeria kanyum woni leydi o goni woni numéro 1 woni leydi go ene jogi 581 milliards rewi hen ko Afrique du Sud ene jogi temeddi e capande jeegom e 276 milliards rewi hen ko leydi Egypte ene jogi temeddi e capande jeegom e 4 milliards ko leydi Algérie woni naybir ene jogi temedere e capande jeedidi milliards leydi Sudan woni joyebir ene jogi temedere e 24 milliards leydi Maroc woni jeegobir ene jogi temedere e 21 milliards jeedidi ko leydi Angola ene jogi temedere e 4 milliards jeetati ko leydi Egypte ene jogi capande 93 milliards jeenayi ko leydi Kenya ene jogi capande jeedidi milliards sappo ko leydi Tanzanie ene jogi capande joyi e didi milliards bien ko agence taw kadi ko agence bitedo Ecofin e ballodiral e badda woni banque africaine de développement ko kambe tigi mbadi ngollo dogol taw ko hitande ujunnaaji didi e sappo e jeedi woni hitande bennunde taw kadi be tugni koy ngaluji leydele de jogi taw kadi den ngaluji ko ngaluji tigi leydele de jencinta musibbe teddube ko dum do wonno ko tongunde kabruji men e demgal pular nyalawma jango ma musidde men sehil men ceerno Abdoulaye Sarr ma arane kabruji men dum non kongol men wasiya ko erade bandirabe yo battu hakkillaji batta hakkillaji kay e téléphone ngaji codata kala codowo téléphone walla codno neddo téléphone yo so téléphone keso e bitika wasa so de téléphone ngaji taw ko téléphone ngaji occasion taw kadi andamo cododa téléphone ngaji sabu yimbe hewbe en jogo hen cadele coda téléphone ngaji taw ko téléphone ngaji gujjadi musibbe teddube yo Allah ko en firde jam kettuki balaki jam ko musidde mon seyil mon Ghali Abouba